alaikum hettiyankoɓe e biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗenɓe men jeytaka e lawgotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna foof mboɗo sawa holude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe e biyankoɓe garen ko ɓuuri tengtude e jayde nde jeeya hen Sénégal avion jeetati ɗi ganda ko kesi ɗi ganduɗa yiyete Air Sénégal dañi ɗum kono kadi goɗɗum ko ganduɗa ete nane jayde nde woni banggue dawrugol Mimi Touré Boun Abdallah Dionne konngudi mabɓe eko faye parrainage o e goɗɗum woni tan wonduɓe kulol waɓe no Idrissa Seck won hen woɗɓe joni wonde so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe e biyankoɓe gudditiren jayde l'observateur e oɗo subakari tan ko wiide avion ji jeetati keesi e plan d' envol woni plan ji ɗi ganda kay ɓe lelni ɗum kamɓe ɓe ganda kamɓe goni gonɓe Air Sénégal walla Air Sénégal garen ha joni tan e goɗɗum ko ganduɗa ete nane nder jayde nde woni kay match Sénégal hakkude muɗum Niger hande jogori dañde garen e jayde Walf quotidien noon e oɗo subaka ari tan ko wiidete contrôle parrainage oɗo saaha kay Mimi Touré e tan Mimi Touré darima tan gam wiide fichier o fala budda woda tan ko ƴewta hen koko foti kay ƴewtede ɗum woni konngudi makko kamɓe Pastef noon ɓe mbi tan ko gueɗe ɗe kay falsification nani nder garen ha joni jayde source a noon kañum dawri tan ko wiide ɓe ganduɗa ete kay wiyanoma fawama junggo woni biyanoɗo kañum huɓɓi kaaro ɗoyete ɗo ganda ko kañum woni to yara to yete oɗon noon ɓe mbino naggama to États-Unis artira ga ɓe mbi ala o naggama kono artiraka ga kono kay amuna toon to ganduɗa woni États-Unis to nagga ɗum ɗon noon o wi tan ko kanko ala ko waɗi kono kay wondudemo e Pastef woni gueɗe ɗe ganda ko ɗum woni ko rewirte ɗum woni konngudi makko e nder jayde source a goɗɗo mo ganda kay gueɗe muɗum hollirama hen woni banggue alhayri tigui dewgal dañgal hakkude kay Sadio Mané e guel ɗo ɓinguel dewel biyetegel Aïcha Tamba kanko Aïcha Tamba noon ɓe mbi ko duuɓi sappo e jeetati tan o dañi o andodiri e Sadio Mané noon ko juuti kanko oɗo ɓiɗɗo debbo wi noon nde o dañi duuɓi sappo e jeegom nden ɓe gandodiri kono noon Sadio Mané wino tan ko woppat ha o heeɓa majorité makko no hande ni no dañiri duuɓi sappo e jeetati nde o fuɗɗo tan resdemo garane jayde tribune noon arti tan ha joni to banggue yete gueɗe Amadou Ba ɓe mbi kay Amadou Ba ko pittanaɗo ha ɗaati wertana tan ha ɗaati wiya jooɗo saabu kay candidat ji puɗɗiɗi yiyeɗi ɗi hay goto hen wawa mokko haydara mana wawa foldemo ɗum ɗon noon ɓe mbi ko gueɗe tan peeje peccorde laamu beele ma Amadou Ba waw gagnade élection ji garene goɗɗum woni konngudi Mimi Touré Boun Abdallah Dionne ɓe mbi winoɓe e hanki kay hande mbi ala badono kay Mimi Touré Boun Abdallah Dionne ko ɗo tigui gueɗe parrainage tawi ɓe guila ɗum ɗo kay fewja ha joni ɓe mbi koye fewjuɓe ɓe ko hen ɓe jeeya hande noon aɓene dari gam wiide tan yo ɗeɗon gueɗe ƴewte garene jayde Vox Populi ni no oɗo subaka gari tan koye konngol oɗo mo ganduɗa kanko woni Michael Raynor kanko noon ɓe mbi o waɗi tan sondu to banggue politique sénégalaise ɗum ɗon noon wiidemo tan tension politique wawa wasde so élection ji ɓaɗima goɗo fof wonta koye haaldude banggue muɗum kono noon politique mo gardiɗo leydi o darni walla tan wasdemo jeeyede e sungoli ɗi ko taɓal maggal mo gardiɗo leydi ndi waɗi wi noon gueɗe Ousmane Sonko eko way noon fo noon justice sénégalaise kanko omo won tan woppe mabɓe walla omo waɗe mabɓe kay confiance garene joyoɓe ganduɗa kay jiyaka e maaje e leydi meɗen ɗum ɗon noon ko tan patrouilleur uji ɗi gandane gone tan maaje maayo hatgo ngo ni wiya noon lowalo kamɓe ɓeɗon noon nanggunoɓe dow drogue ko ɓoyani ko bato kay mo ganda drogue woni hen kañum ɓe mbaddanno tigui o kaɗon laana noon mataw ɓe dañde muɗum caɗele ɗo joni yimɓe joyoye mabɓe yitaka nana yiile ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa kay hulɓinima garene jayde l'info noon oɗo subaka kamɓe noon ɓe gari tan koye wiide yete wonduɓe kulol ine jeeya hen kay baɗono Bougane Gueye Dany ine jeeya hen baɗono Boun Abdallah Dionne e goɗɗo mo ganda woni Idrissa Seck
tek beele maɓe jeeye sungol ɗi walla ɓe jeeyatake hen saabi ɗum noon eɓe dañi caɗele parrainage uji walla timminde parrainage uji garen e jayde las e oɗo subaka kañum ari tan koye projet mo ganduɗa ete ɓe mbi pawgol hayre walla tan pose première pierre toon to diwan mo Goré ɗum ɗon noon woni tan ko ganduɗa kañum woni mémorial mawɗo moɓe poti wadde toon oɗon mémorial noon ɓe mbi joni timmi duuɓi capantati nde ganduɗa yete kay oɗon projet fawamate ha joni ala ko waɗa hen kanko gardiɗo leydi ndi noon fawi hayre adande toon to ganduɗa ko kañum woni to diwan mo Goré garen e jayde libération ɓe garti kay koye caɗele ɗe ganduɗa ine dañi kay e hakkude ɗo mo ganduɗa e hakkude kay bisis e goɗɗo mo ganduɗa kay ko cliente muɗum moftunoɗo toon te cuɗari muɗum oɗo noon mataw tawi tan ko ndi ɗon cuɗari ne manki nde o haali noon ɓe mbi tan ko kanko joom cuɗari nde hoore mum woni ƴettuɗo cuɗari muɗum kono noon wona toon to banque to ɗe ɗon gueɗe heeɓa so kanko noon toon moftuno coffre makko wadde toon cuɗari makko jamaji e oruji makko ɗum noon ɓe mbi tan o nde o ari tawi kone manki kono noon kamɓe ɓe ganduɗa goni kay banque o ɓe lawji hen juuɗe mabɓe ha laaɓi ceer ko wawi hen wonde fof kam aɓene lawol garene jayde Le Soleil kañum noon jayde gendiri ari tan ko hande wiide yete Sénégal kay oɗo saaha koye poule baddo difficile poule mo ganduɗa kay ko poule dariɗo ko hen jeeya woni poule C oɗon ɓe mbi noon kamɓe baroɗe oɗo saaha kay ɓe dañi ligguey tigui so ɓe jeehi toon to diwan mo Côte d'Ivoire garene jayde stade coftal balli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi kay ko bal de revoir Lion ji ɗi walla baroɗe ɗe dañta hande hakkude mabɓe tan e Niger woni match amical poɗɗo dañde so waktuji 17 yoni e kikiɗe he woni 18 ko nden tigui oɗon match foti dañde oɗon match noon ma hawridin Sénégal e ɓe ganda ko kamɓe goni Niger ɓe mbi noon ha joni tan kanko Aliou Cissé o suuti konngudi makko wiide tan kay hakkille makko ne rutto tigui hakkude makko e tan ɓe ganda kamɓe goni ɓe ganda ko kamɓe goni Égypte février nde ɓe keɓata kay walla tan nde ɓe ƴettata coupe o ɗum ɗon noon omo yiiɗi tigui ruttitade ko way noon hettiyankoɓe ɓen koɓe ɗo gudditan to ɓindu jayndeli meɗen joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyen ko ɓe garen tan puɗɗore ɗen recours aji ganduɗa kay nawama toon to conseil constitutionnel ɗum noon ne tolne nogas jeeɗiɗi partie ji ɗi ganduɗa kay nawi toon to conseil constitutionnel recours aji mumen ɗum noon ko wasde tan yaadude e ko ganduɗa dañe ɗeɗon gueɗe woni tan cuɓogol suuɓa ɓeɗo mbiya yo mankitoy parrainage ji mumen ɓeɗo mbaɗa recalé saabu dossier ji mumen koko mbaɗi incomplet woɗɓe mbaɗa recalé e tan gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa yete fawama ɗum noon hande noon ne jeeya ko ɓuuri tengtude e ɗum ɗon ni konngudi ɗi ganduɗa kay kanko Boun Abdallah Dionne o suuti ɗum e tan oɗo mo ganduɗa woni Aminata Mimi Touré kamɓe ɓeɗon noon foof gonino noon premier ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe noon ko andaɓe kadi ko jaadugol mabɓe gardiɗo leydi ndi guila adan ha joni ha ɗo yetta ɗo walla tan ha ɗo gardiɗo leydi ndi suuɓiɗo yete ɗum ɗon noon ƴewtidama hande kay e nder jayde tribune kamɓe ɓe gaddi tan e ɓeɗo ɗiɗo ko wiide kay ɓe ganda ko kamɓe darni projet walla tan kamɓe ɓurno yaadude projet parrainage hande kamɓe daari wadde wullude scandale mana wiide tan ɓe jaaɗani e kay ko ganduɗa ko kañum dañi e parrainage uji ɗi wiide parrainage o koko foti ƴeewede walla rewani lawol walla rewi ga walla naati to ɗum ɗon fo noon ko ƴewtida tan ko neɗɗo woni nder fo wiya mukk elle tan elle gufnaɗo yete elle gufnaɗo longere laccirini wiye hoto haal so yalti wona neɗɗo goɗɗo adda konngudi goɗɗi kono kadi goɗɗum yiye e neɗɗo oɗon hande ko ɓuuri hen ƴewtidede woni banggue politique nder leydi meɗen kala gonɗo nder haalata kala ko wawi waɗede haalta so moƴƴi so boni wiyata ko tek kono kala nde holli caggal ɓe wondunoɓe heddo hankkadi ne sakta sirluji ɓe ne mbiya min jaaɗani hen ɓe ne mbiya rewani lawol ɓe ne mbiya ala ɓe ne mbiya deƴƴinnomi ko naggam walla deƴƴinnomi
ko nangam wiide tan neɗɗo gonga kala ɗo tawi ɗum yo gonga wara ɗum yo haalat gonga e saaha fof ko ganduɗa yiyanoma walla ɓe jiino kamɓe ɓe jaadano hen guila nden ɓe sikki tan eɓe mbawno wadde ɗum dénoncé guila aɓe goni e nder APR walla guila aɓe goni e nder Benno Bokk Yakar kono noon wona woppude ha yalta kanko Boun Abdallah Dionne mataw sinno hande ko kanko gardiɗo leydi ndi suɓino o woni place Amadou Ba beele mo suutu konngudi baadi ni mi sikkani kanko Mimi Touré sinno hande o wonno koye campagne o jeeyano koye campagne o walla hande kanko waɗa directrice campagne hono 2012 ni beele ma konngudi ɗiɗo nane ala mi sikkani wadde noon ñande fo neɗɗo yo konngudi muɗum hanki yo won konngudi muɗum hande te noon dimoni ne foti wadde ko hersata walla ko hersanta hoore muɗum faade hanki mbiya tek hande garta mbiya aɗa haala holi heɗotoɓe ma hayso tawi ko kalɗa ko gonga ala mo safata saabu nde poɗɗa haalde ɗum walla nde poɗɗa haɓade ɗum a haɓaka ɗum hande woodi ko mettuma daroɗa mbiya aɗa yayda luldiɓe hay ɓeɗon luldeɓe sinno ko yimɓe jaɓata jaaɗa e mumen saabu noon nde muusi nde ɓe mbiyani eyi ɓe mbi ko ala ɗum ɗon fo ne foti woppitede hakkille kono noon politique yaari noon politique way kono heewani ndimago walla ala ndimago saabu noon so ƴeewama to banggue politique kala calanaɗo gueɗe yaaha jeeya e luldiɓe so woni luldiɓe jaɓanama ga hunde woppa luldiɓe yaaha gam intérêt personnel muɗum wadde noon ne wawi wiyede intérêt personnel ardinte to banggue foof hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah waɗanen jaam e kisal waɗana en ndimago e koye meɗen ɓoyden hen wona ko ganduɗa ala ko wawata ittude ɗum wona kalis wona haydara yo Allah waɗanen jaam hettiyankoɓe yeeɓiyanko banimon Debay Sata Ndiaye wonno heeɗo noon to banggue caméra ko Djiby Dia to montage ko Ale Fall wiide on tan ononne ko miiji ɗon e ngal ɗo banggal ene faade e commentaire uji ɗi wiide on saaha foof goppate indeli moɗon e diwanuji koɗɗon ba gongo ha gongol so Allahu lamɗo jaɓi